Aadi yettoode mum. Gooto kala to suɓirte e ɓernde mum, salminte, weyto weltoɗo, salminiraama ɗon. Mi baɗa mon ɗo lakdar seeɗa hakke ko min njanngi ko. Keerol laaɓal, laaɓal ko pecci ɗiɗi, laaɓal taƴere e laaɓal coɓe. Ɗiɗi fof noon cellirta so wonaa ndiyam laaɓɗam laɓɓinoojam. Woni ɗam ko ɗam mbaadi mum e balngol mum e dakam mum, wayloraade ko woowaa wondude e ndiyam, ko wayno nebam ɓellere, ñeekam, bordeaux, saabun, tuun e ko nanndi heen. Baasi alaa noon e wayloraade ɗam leydi walla ɓakkere, maa lamu lamungal e biibi mbaandir e ko nanndi heen. Keerol soɓe, to soɓe ina nganndaa to ngoni e comcol, ɗoon tan yo loor. So jiiɓiima noon, comcol ngol fof yo wuppe. Mo sikkiti soɓe memi ɗum, yo wis ɗoon. So won ko memi, mo sikkiti coggol mum, wisaade waɗɗaaki. Mo siftori soɓe tawi ene juula, yo taƴ. So wonaa taw wula docteur yawtude. Mo juulde soɓe tawi ene hejjita, o siftoroy caggal salminaango, yo filla docteur ɓennude. Keerol salligi, farilla salligi ko jeeɗiɗi. Anniya sulma, lootde juuɗe haa polomton, moomde hoore, lootde koyɗe haa kulɓuɗe, yiggude e reggondirde. Sunnaaji mum ko sohlaade haa puutoro, ufƴaade e sorbinaade, ngittinaade, e lootde noppi e sintinande ndiyam, e reggondirde farillaaji ɗi. Mo yejjiti farilla e terɗe mum, o siftori ɗo ɓadii, yo waɗ ɗum o jokkira ɗoon salligi haa yetto. So tawi ɓooyti noon ko kañum tan waɗata fillo. Kala ko juulno, so oppuno ko sunna o fewntat tan o fillotaako, so won ko juulno. Mo yiite terɗe mum salligi pate ngel leppaani, yo loongel kanngel tan wondude e anniya. So juuli ko adii ɗum o fillo, o siftori ufƴa sorbina, caggal naatni yeeso, rutnata ko ɗum haw timmi salligi o. Ɓuri salligi ko bisma soccaade caggal ko ɓeydi e lootan darnde, ɗo yeeso juuɗe fuɗɗoraade momgol hoore ngol, to bannge tiinde fay hoƴƴude, reggondirde sunnaaji ɗi, famɗinde ndiyam terɗe he arde.